Weltaare, ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrika. Weltaare TV takusan yoni to Mongel, to winde jammi, to wuro Seno, to wuro Bulbi, to Gesela Bamum Soodi, to Liksay Ba Gorgola, to Sinthiane Diakiri, kon takusan Djula, ha to galle Talbe, to galle Jobbe, kala e ndara ɗalha ye ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men. To leydi Mauritanie, to leydi Mauritanie, to leydi Mauritanie, algardiɗo douane, mawɓe douane ɓe kolliri tigi wonde hitande 2021 mayde nde, ɓe nanni e ndera boña leydi ndi kene qiime ha temedde ɗiɗi e capanɗe nayya e jeeɗiɗi milliard, taw ko haalisa ogoya e limore hinde nde. To leydi Sénégal, Macky Sall ummima todda Dakar, lamorgo leydi ndi o yaɓini jillu makko gollal ngu balle tati. To leydi Égypte, to leydi Mali, ardiɓe impo kañumenne kolliri hitande 2021 nde, ɓe nanni temedde jeenayi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi milliard, taw ko France CFA. To leydi Burkina Faso, CDAO ɓe kolliri tigui, ɓe joowi leydi Burkina Faso caggal nde ɓe jooɗini aljuma hanki o, ɓe jooɗani leydi Burkina Batu, ɓe joowi leydi ndi e dendangal institution ngaji mabɓe. Ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni hay sanction goto alamo ɓe pawi e leydi he. Bisimilla mone ketki, hotondire hotondirte joni joni jañuɗen. Maître Adama Balde, ko gendi yanke, ko witti yanke, ko safri yanke safruji fina tawa. Maître Adama Balde ko spécialiste médecine traditionnelle jogi do sedanta gal mum ha timmi badado rekoni mondialement. Maître Adama Balde ko pirowo koydi bawdo jewgal mojjudo longal. Maître Adama Balde ene wiya dendangal yimɓe kala moni fof yo nangto ha tiiɗa e fina tawa mum, moni fof yo nangto ha tiiɗa e ganni men e fina tawa men. Maître Adama Balde ene wiya yimɓe yo tiino, yo tinno e ƴewgal. Kala ko neɗɗo naato yo ƴewndo, so tawi ko ɗalngal ƴewndo, so tawi ko dewgal yurno, so tawi ko naatde galle hodde galle, kala ko neɗɗo ne waɗa ene moƴƴi yurno, sene moƴƴi naata, so tawi moƴƴani ƴeewal ɗum feere. Maître Adama Balde ene wiya ɓeen asooɓe kaŋŋe e gollinooɓe asooɓe kaŋŋe ronkuɓe yiitade koye mumen jokkondire Maître Adama Balde joni joni haajuma humto. Maître Adama Balde ne wiya dendangal gollotoɓe ladde, gila awoɓe, remoɓe, aynaɓe, jokkondire Maître Adama Balde joni joni haajuma humto hano hanirta ni. Maître Adama Balde ene yawrani ɓeena wonduɓe rafiji, taw ko rafiji seydaneji ko waynoɓe koye mumen mbahliti ha kabba, yanoɓe borogale kala saaha ruytoɓe, jokkondire Maître Adama Balde joni joni jirɗa hoore maɗa. Maître Adama Balde caggal nde waɗi tour du monde, o waɗi tour du Sénégal, oɗo saaha joni mo tawe ndeer Mbakke, to leegal Mbakke Dembu, saradaral Baali. So tawi aɗa yiɗi heɓde mo mbatta ko 33 976 12 00, ko numéro bureauji makko, walla mbaɗa 77 351 77 23. Aɗa wawi kadi wadde 77 949 73 83. Maître Adama Balde sa yiiti hello makko YouTube, a waɗi makko YouTube, hello makko YouTube, a waɗi Maître Adama Balde jingeden fuladu, ma yiito nate bosoje golle paydende ɗo fewi ɗe o gollata. Maître Adama Balde ko laaɓdo reedu malaɗo wune jogiɗo sedantagal mum ha timmi, mbatten dando faade makko. Kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam hiire mon musibɓe tedduɓe, eɗen goni e hoore biira 29 lewru siilo hitande 2022. Habaruuji men e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawen yiide en to banggue nate ɓosoje. Ko musidɗo men miñi men sehil men Saydou Abuu Bah, ko adi kabaruuji men ɗemngal pulaar. Eɗen pecca sunari, eɗen dutta duwawu kadi faade dendagal bandiraɓe kala duynoɓe caggal jaltugol aduna, hono jinnaare men kayi meɗen biyetenoɗo ceerno Amadou Bocara Kane jaltunoɗo aduna to ligseba. En donima dendagal galleji Kane hanɓe galleji sisiɓe kala, ko noon kadi en donima ceerno Oumar Alfasi kañuma woni almami juma Madina Gounas, kañum kadi woni khalifa dine wuro ligseba. Ha joni koye on fannu en donima dendagal ɓesguɗala enaɓe kala ha tenti e galle talɓe galle jobɓe. En donima baaɗi miñi meɗen sehil men Saydou Abuu Bah jaltugol aduna kinnaɗe men kay men biyeteneɗo Baba Demba Lele Bokara jaltude aduna aljuma hanki o ɗo e noccoɗo o wiriya ko ɗal haye. Ko noon kadi hono musidɗo men sehil meɗen correspondant men mo kewɗenande dande mumen kala saaha Foutanke Diaw, eɗen pecce mum sunare jaltugol aduna tanuma biyeteneɗo tani ko biyete tani ko noon jaltuɗo aduna hanki o tawa o yalti aduna tani ko jaltuɗo aduna ko Ñalawma hanki biyeteneɗo Amadou Salifa Niassa o yalti aduna koto windiga ko aljuma hanki o yalti aduna to windiga o yalti aduna ko duuɓi capanɗe jeetati. Kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala ɓe mbiya yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna. Ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate Cellal ade kañume gollidi mum ɓe kolliri aljuma hanki o ko 1996 e yimɓe joyo woni holki saaɓe nder jokli leydi he kala hen 1946 e joyo ko teste mo hinde TDR woni test jawɗo 1336 neɗɗo ko teste mo hinde PCR woni teste laboratoire tawama noon hen 1022 neɗɗo e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe cellano ɓe 1745 kepti cellal mumen yimɓe jeegomo. Ɗum woni ko hawrela jalla. Ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ñande alarba ɓennuɗo Mohamed Wula Daim ko kañum woni ministre des finances mo leydi Mauritanie o holliri tigui wonde recette douane woni tigui koninkoɓe faggudu ndindini hitande hikmande nden woni 2021 ko ɓe nanni e boña leydi Mauritanie ko 2,477 milliards taw ko haliss o guyam e limore hinde nde. Ɗum noon o holliri tigui wonde ɗum ɓeydima no fewi saabu kay hitande 2019 ɓen nanu noon ko 1,385 milliards o holliri noon aduna o kala leydi ndi kala e wonde e tiiɗal e oɗo rafi biyeteɗo coronavirus haɗani tigui wonde recette douane o ɓeydima no fewi hano hanjitini o waɗi haalande nde noon koye Ñalawma ɓennuɗo ko waɗi haalande nde noon koye Ñalawma biyeteɗo journée nationale de douane woni Ñalawma teddiniraɗo douane mo leydi Mauritanie. Kanko Wula Dehi noon o holliri tigui wonde e nder ɗiɗo duuɓi ɗiɗi sakkede recette douane o ɓeydima no fewi kene ƴime ha 25% ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗo nen laamu leydi Mali ɓe nuli sete timmuɗo no fewi e nder leydi Mauritanie to wuuro witego Abdela Bagourou e to wite Amrouse addiɓe to noon ko yettinde duwawuji mabɓe faade famille aji ɓe sagataɓe mumen jeeɗiɗo mbarno e nder leydi Mali. Ɓe nder leydi Mali ɓe kolliri noon sete o noon ardi sete o ko gouverneur région Kaye biyeteɗo colonel Moussa Soumaré kañum ardi région mo Kaye kew région Kaye noon kañum woni kerol hakkude mum e leydi Mauritanie. Ɗawi ɗum noon kadi ko wondude ɗum wonno ko ñade alkamisa ɓennuɗo o ɓe jettini duwawuji ɗi noon dow inde colonel Azimi Koytan kañum woni hoorejo transition leydi ndi ɓe jettini duwawuji leydi ndi e duwajuji ɓesgu leydi kala. Colonel Moussa Soumaré noon kañuma woni gouverneur mo région mo Kaye ene ardi e directeur cabinet gouverneur région mo Nara région Nara donc toon tigui woni to tana o waɗi to o wondude e nder tawe ene tawe kadi e nder CTO délégation tawe hen tigui ardiɓe sécurité e notable uji diwanuji ɗi kala diwan o kala ko hollirama noon ko wali hoddela chargi kañum hono Cheikh Wula Abdoulaye Wula Ewa kañum woni mbiɗen wali woni gouverneur
région mo hodde la chargim kanyuma tigi jabbibe to wuro witengo witengo barah barata aram dum non tawtengo sara hayre kirolo hakkunde leedi de didim e wondude e hakima mo qaddade adela bagrum e mera wuro ngo e ardibe militaire uji diwana e ardi gouverneur diwana o kalam gouverneur khayo non holliri warngo ngodo bedo sagtabe warabe ndira leedi malim holliri ene musi dendangal besmu malinabe kalam e kolliri kadi wande lamu malinen drino dole mum ponnom yidde kay andude warbe de do gede belen dewne lawol be kolliri kadi lamu leedi mali jabatam hayne do gotene hergina ko faati cehilagal mojjal e jokkundiral mojjal gongal hakkunde mabbe leedi mauritanie ha joni ko leedi mauritanie kadi renal juma hanki yom cravana taw ko cravana molantedo allah ummimato naksor yabini e ndera region aji kewdi tawtede ndera leedi he nayibe non ko feccirede ujunere e rewi don ko feccirede temedere capande jeedide nayya ujunere livre taw kadi dina livre uji pay tigi ko ya sukabe rewbe taw ko sukabe rewbe jangobe école aji e ndera leedi he tawete non tawetebe non e ndera non e na cravane non be peccata den defte ko ndera hodduji didi woni hoddela sharqi e hoddela garbi haato asaba be nja haato gidi maga to gorgole to brakna kala tawi den defte feccete dum biiden ko sukabe rewbe elwaji wadobe 6e année première wadobe 4e année et 7e année de l'enseignement secondaire ko projet non taw ko autonomisation de la femme kanyuma rokkiri den defte gam yidde kaya faabade hebbitade rewbe haala mbawana koy men haano hanitni ha joni ko leydi Mauritanie keddo nen di wula zeni kanyum woni ministre des pêches leydi Mauritanie o ummima nyande alkamisa binuddo oto nakshoto o yabini riyad lamrugo leydi Arabie Saoudite nayumo to non ko tawtoro yede conférence ta ko foire internationale de la pêche woni foire ko faté awo be faté awo bado wono na to riyad nyande chapan tati lewru janvier ha nyande go lewru février 2022 njubbidi conférence o non ko yidde kay jellidde e ngardinde ko faté élevage woni nehgola lidit ko wite pisciculture e wadde plateforme scientifique e on fannu kay e wawde faminde yimbebe ha mbawa jellitade tigi tigi e ndara odona fannu senu mima to leydi Mauritanie ko to Senegal jabaden leydi Senegal yehino sungoji mum taw ko sungoji dibe beta local nyande no gas tati lewru siilo hitande ujunnaaji didi e no gas didi gondendu resultaji di non jalti ha laabi ceram di kollirama non wonde e ndar chapande nay e jeego ma département tawtede ndar leydi Senegal hen capantati e jeedidi département ko benna bokku yakar kanyum en hebi polgu kanyum heedi yeso rewe mabbe non ko ciatala bitengal yewi askani dum non kanyum en ngari didabo e kanyum en ngari de ko didala lunda ben non kebi département ji jetati rewi hen non ko didala lunda gongal bitengal wallu Senegal ben kebi ko département goto on département woni département mo jurbel ha joni ko leydi Senegal kedena Macky Sala hore jo leydi din o mima Dakar aljuma hanki no gas jetati siilo hitande ujunnaaji didi e no gas didi o yaabini leydi Egypte e mbadi visite makko officiel njubudi njillungu non woni mujibu njillungu non ko yidde nyaastare ci hilagal gongal hakkunde leydi leydi Senegal kanyum e leydi Egypte Macky Sall yahani goto o mo yaade sete timmudu no feewi ma o joddoto non ko wite tetetede woni kanko tan e horejo leydi Egypte wono al Sisi mabbe joddo jonde kambe didi tan taw ko teta teta hay goto tawaka cagal dum kadi seteji didi seteji sete leydi Senegal wondude sete leydi Egypte ma ngordo tonam mabbe chifunitton kadi chifande kewde ne feewi tijjanon gartal makko kanko Macky Sall ndara Dakar ko nyande chapande tati e gol euro janvier itande ujunnaaji didi no gas didi gonden dum ha joni ko leydi Senegal keddoden Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaade ko faati Cellal adin kanyum e golidibe mum be kolliri tigi aset hande o no gas jena yaale euro siilo itare ujunnaaji didi e no gas e go ko ujunere tembedo jo chapantare ne do goto kanyum woni holki sabe ndara waktuji no gas e nayya chakitidi dim e ndara holki so he non hen chapande jeedido tawama e jaati ko filabe covid 19 en dido ko contact CV goto ko ka importé woni tido chagaliri chapande jeegom e jeedido heddi be kala ko communautaire woni hay goto men anda to jetti onon rafi e ndara be cellana be hen temetati e no gas kepti cellal men parti galleji men 13 ene tampi sanne ma mballite to bangue fofa ngata hôpital principal mo Dakar hat hôpital mo fanna leydi Senegal
Sénégal ene yara Ñalawma hannde o capanɗe jeetati e nayyi ujunere ene fawi temedde jeetati capanɗe joyyi e jeegomo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ujunere e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetato e tato keptino cellal mumen ujunere temedde jeenayyi capannayyi e goho ɗum woni ko Hawrel Diall tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni Ñalawma hannde o ko hedde juuɗe safroɓe wonduɓe coronavirus e nder leydi he kala ko ɓe ujunnaje tati e nemedde ɗiɗi ujunnaje tati temedde ɗiɗi e capantato e goho neɗɗo ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar seno mum to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena aljuma hanki o colonel Azimi Koyta hoorejo leydi Mali o bismima o joddima en audience e panel tawi ko délégation timmuɗo de auto responsabilité to palemo kuluba ɓe kolliri noon addiɓe toon ko weddemo kanko colonel Azimi Koyta hoorejo transition leydi ndi mémorandum caggal kayya nde ɓe jooɗino ɓe mbaɗi analyse ɓe jooɗi ɓe micci tigui e décision ngaji ɗi CDA o wondude limuwa fawi sanction ngaji fawi e nder leydi Mali ɓe noddiɓe ɓe kolliri noon ɓe dokkiri noon kadi peeɓe kolliri noon wonde peeje ɓe jullinima peeje kewɗe ɗin ɗen peeje noon ko wawde tigui wadde contourné woni tigui tartade ɗiɗon sanction ngaji ɗi CDA o fawi e nder leydi Mali ɓe kolli noon ko dow yamirore e hoorejo leydi ndi ɓe mbawi miccade hen no fewi ɓe mbawi ƴettude peeje kadi ɗen peeje noon ko wawde falade wawde ustude musalla ɗina sanction ngaji ɗi CDA o yiiɗi fawde leydi walla fawi e leydi Mali ɓe kolleri kadi ɓe kaɗan ɗon tan saabu kay ɓe kolleri koɓe portoɓe plainte to tribunal de cour justice to cour de justice mo CDA emo limuwa kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali direction générale des impôts ɓe kolleri tigui hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goho mayne nde wonde kay ɓe nani e boña leydi Mali kene qime ha temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi milliards tawa ko France CFA tawa ɗum nani ɗum noon ko cotala biyetegal DGI woni direction générale des impôts ɓe kolleri noon e nder ɗen coppereje hena temedde jeetati capannayyi e jeegom piccal temedtere sappo joya milliard ko cotala biyetegal DGE kañumen tigui nanni e nder boño ɓe kolliri noon ɓe mbawi tigui yettade fandare nde ɓe jinno haɓe mbawi ɓurti ɗum kay saabu kay ɓe kolliri tigui ɓe keeɓi ha kene qime temedere e goho pourcent woni 101% impôt les impôts noon hollirama tigui hollirama noon guila oɗo biyeteɗo Mathias Konaté guila kay o ardina direction générale des impôts taskama tigui tuggui nden faade oɗo saaha joni e kala saaha rechedone ɓeyɗo tigui rechedone ɓeyɗo no fewi e kala saaha tigui golle ɗe ene ɓeydo yarude yesso hano hannirtini ha joni ko leydi Mali keddonen to sikka som ene teska noon kewgol biftade sukaɓe e wargoji sukaɓe e nder sikka so e oɗo saaha joni hollirama noon ñande no gasi tati lewru siilo gonɗen ndu sagataɓe wuuro ngo noon mbawi tigui teɓade goto e ɓen sagataɓe tumaɓe kay kañumen biftoto ɓen sukaɓe ɓe caggal ɗum ɓe jooɓo pittali mumen ɓe mbaɗama no gueɗe kamtude no fewi ko adi kay ko police ene ara famademo hollirama kadi to leegal biyetegal wayrama de extension toon kadi ko wimɓe leegal ngal kañumen tigui ñuki e galle kesso taw ko koɗaɗo ɓe cikki tigui hoɗɓe nder ɓen galle ko sagataɓe dartoriɓe wadde ɗen gueɗe biftade sukaɓe e yoɓade pittali mumen ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi hajo to leydi Mali to seno mima to leydi Mali koto Burkina Faso paadenan ko hande waɗi balɗe jeegomo ko laamu roko marka Christian Kabouré ko laamu mum derguiti noon tawa kadi ko militaire uji derguiti laamu makko e gardogol lieutenant colonel Paul Henri Sondago Dabia ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni noon parti ji politique kewɗi tawateɗe nder leydi he kolliri tigui ene pari tigui joddade e yewtidde e oɗon colonel dadiɓe derguiɗiɓe laamu ngu e oɗo saaha joni dadiɓe noon kolliri tigui garani heddade laamu kadi addaniɓe derguidde laamu ngu e oɗo saaha joni ko teskedeɓe kay wonde nden kam e kisal ñande kala ne ɓeyɗo yaltirde caggal e wargoji e biftade yimɓe kala saaha terroriste en ene mbaɗa gueɗe kamtorinde ñande kala ne ɓeydo nder leydi he ko ɗum tigui addaniɓe derguidde laamu ngu yidde ɓeyɗon e oɗo saaha joni ko moƴƴitinde leydi ndi addude hen sécurité ha timma caggal ɗum ɓe mbawa tottidde justice o ɓe mbawa tottidde tiguiti laamu pouvoir o e juuɗe civil en catala CDA o noon joɗima aljuma hanki o batu tawa ngun batu ɓe jooɗini tigui ko leydi Burkina Faso e nder batu ngu noon kamɓe catal CDA o ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni ɓe jowi tigui leydi Burkina Faso ɓe yowama ha diwa oɗo saaha kala e dendagal institution ngaji CDA o kala kono hollirama hay sanction goto tawa alamoɓe pawi e dow leydi Burkina Faso ɓe mbaɗi erangu noon e addiɓe laamu addi laamu ngu oɗo saaha joni militaire uji ɗi nde ɓe goppitta ko ɓuuri yawde e yaccade rok marka Christian Kabouré gonnoɗo hoorejo leydi ndi kañum ɓe nanguidaɓe kala ne goppitte ko ɓuuri yawde e yaccade musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemngal pulaar ɗo e sowto he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karalla
gal ko miñi men sirma Seyd Abou Bah kerti malaki jam yo jam Allah jogum jogo on Thank you.